ñoni e fere goma moloti lenye bayaduma Abdullaahi ñoni e fere goma moloti lenye bayaduma Duwari ñoni e fere goma moloti lenye bayaduma en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi min tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en woodede o duniya weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambal ɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñay ɓataake bindaɗo mawnde nogase goo duujal hitande ujunnaje nogase goo ɓataake men ko fate rendo weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal heɗiyankoɓe mum kala ene nelda duwaw dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni e nder windere nde kala eɗen nelda duwaw dendagal koreji men bandiraɓe men to nden doori e ko taari ɗum kala caggal nde tinɗen jaltugol aduna woni gendiyanke jaadunoɗo gummodinoɗo jaadunoɗo e histoire uji fulɓe kala e nder windere nde nde jomiraɗo waɗatamo e weliya muɗum bi jaahi annabi o sallllahu alayhi wa sallam ɓesgu makko pop eɗen nelda ɗum duwaw kankoɗo hen demba hamme gise jaltuɗo aduna subaka aljuma e dakar nde jomiraɗo nannatamo aljanna mum illiyina waɗamo e weluyo mum kanko e dendagal maɓe julɓe kala allahumma amina ya rabbal alamin musidɓe tedduɓe bandiraɓe fulɓe bandiraɓe julɓe eɗen gandi oɗo saaha gonɗen koye kirdi faati toon to madina gounas eɗen mbasiyi dognoɓe otoji ɓe yoɓe tino nde ɓe jarata sees tawno yarude jam jam hatta yettade yarude jam jam hatta yettade so tawi a wiyama ka chauffeur ka an tambi pittali jolɓe oto ɓe pap pittali mabɓe goni hoye jungo ma Allah itti pittali mabɓe halfindima haaɓe jippo woto mettin woto dugde woto ƴettodire woto waɗa hunde ɓerde ma goɗɗo so jooɗima saramani haalde ma salo jabade mo kip yeeso ma volant ma pédaluji ma an artiri haqqille ma e bolol ngol jahatagol ganda sahagol moƴƴani e ngol waɗa gasɗe walla ene waɗa mboyuji walla goɗɗum e goɗɗum toppito volant ma ha tiiɗa jara jam jam gonda e haqqille ma mara needima ha jettinaɓe dow jaam e cellal e kisal kamɓene yaaɓe toon ɓe e yahoɓe ɓe e jogorɓe yarde ɓe pop yo Allah newnu lawol jahol e garol ko ɗaɓɓoyɗon toon ko kala e moƴƴere yo Allah yeɗen enen kala ɓe jaahi annabi o sallllahu alayhi wa sallam caggal ɗum musidɓe tedduɓe bandiraɓe fulɓe en ɓooyi haalde kono kadi eɗen jiiɗi kadi artude e rendo men seeɗa ganden neɗɗo no moƴƴi neɗɗo mo kodduɗa pop andu ɗum andu ɓiye andu jinnaɗo ma andu joom suudu ma yo ande andu sehili ma yo ande
woto bette neɗɗo woto fat ha bette neɗɗo woto wi min a betti kam ala kala neɗɗo biyo min kaari betti kam a jannganimo neɗɗo janngu ɗum no janngirta deftere ni janngir noon neɗɗo ne jannge haala neɗɗo ne jannge ngurdam neɗɗo ne jannge koddigu neɗɗo ne jannge gondigu sa hocci micro aɗa haala e neɗɗo moƴƴere kaala e makko ha ngayna ya ha wona balɗe mbiya min de mi juum ndeke mi andanomo andumo ko ari nde aɗa haalamo ɗum ɓuri yodde en gari hannde e aduna mo ganduɗa en ganda ɓesguji men ko jibinɗen ko en gandaɓe eɗen guurdi e mabɓe koɗen gandaɓe saabu so on teskima e nder jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe en jaltinino hen wonde to leydi Mali nder laamorgo mum won suka debbo goto yaltuno jamma tawoy suka gorko nana ɓooye seeɗa nde o arti jinna makko loskimo purimo puftimo kulɓinimo kono nde tawno neɗɗo so tawi jarribama ene diyo pallanteje ene waɗa peeje kala ma tawoya on mo jarriba o tan nde sella nde o wattindi yaade omo arta nene makko e bam makko mbaali huddemo ha weeti ñalawma goto fawi hen o itti fittandu makko heddi loskoji e caɗele jinnaɓe makko en jii ɗum wattino toon to leydi Guinée on sifa waɗi to Guinée balɗe ñanden ɓooyani ɗum waɗi to Ghana en jiiɗeɗo henna balɗe ɓooyani waɗi to Mauritanie to Nouakchott ɗum noon ko yidde wiide en eɗen guurdi e ɓiɓɓe men e galleji he kono ganden ɓiɓɓe ɓe guilay asli ko wiyete guilay aslan ganden ɓe guilay aslan ɓiye mo muyninɗa gite mum koɗi koye yeeso ma sagani dokkuɗamo endu omo muyna janggu o andumo ɗo fuɗɗi ladde haɗo fuɗɗi yaade goto kala ganda ɗum o wonko ɓernde nde wawi nawde o wonko ɓernde nde wawa naw sabu won neɗɗo tan mo mbiyata a waɗi ni an waccirni ittirni puroɗamo tan jiya o waɗa timide yeeso ngo arta o deeƴa o mugi o ɗeɓa waade tan no jiɗɗo an yande mani o futtinma guite kanko ɓiya o won hen mo puroɗa wondaka ni ɓennat on ɓernde ne wawi rusde pop won hen mo puftorɗa walla woni mo kalta walla woni mo jennata jiya o tikkanma bal ɗiɗi taw ko ɓiye kala ɓiye bawɗo tikkandema bal ɗiɗi walla rentoma saabu a wi ɗum konngol gotol andu ɓernde ko mawde so tawi aɗa yennamo walla aɗa haalamo woni konngudi bonɗi sa accani woɗɗoyde e makko tan suwaɗ o itta fittandu ma walla o itta fittandu makko walla a ninguitta fittandu makko ɗum noon ganden ɓesguji men ɗi ganden ɓe hande sa ƴeewi nder leydi Sénégal ko wartoto e sukaɓe rewɓe ko ne heewi kono kala hen ko wartori ko histoire holɗum saabu a wiyama wotto yaltu mbiya ko min yalti hoto yaha ko min yeehi hoto yaade o suka gorko ko min waɗi min tawi waɗi gacconmo o addana mon ɓiɗɗo gacconmo o yaha wuuro kala ñiŋa mon aduna kala ñiŋa mon nangonmo kiiloɗonmo piyonmo walla mbajoɗonmo walla cokkonmo jennonmo pinon tawnomo itti fittandu makko wontani ɗaccal buduk badak ɗum woni ko Samba Sow wiyata hunde kala ko guilay aslan éducation de base wona école dañete éducation de base dañete ko galle hakkunde nene e baba ha tenti an nene cukalel jangin ɗum yiddema jangin ɗum ɓattadema jangin ɗum andudema jangu andude ɗum waɗɗum sehilima andu ɗum sa yiiri ɗum jango comportement mo wonano oɗo comportement mo lowɗa e mum keñoɗa law loska ɗum keñoɗa law garduɗa ɗum ƴeewa sehilma debbo mo kooliɗa gadda ɗum joƴƴinamo walla nela ɗum to on hay soko jamma goto yo watton on wala yewtidemo ko wala wajademo kono hande en natti jogade
ɓen yimɓe e nder rendo men accumo tan ko cukalel so mawni changeat accu tan ko cukalel guilay ɓornanteri ndi guilay jaltugol ngol guilay téléphone ngaji ɗi guilay pap so ɓooyi joomum changeat te ene ɓeydo ha yetto won nokku wonta emum cornique ma a wawa ittude an mbiyo accu ko cukalel a wawa ittu sa jibinani paweɗa cukuñagu heddo aɗa safro aɗa heela leɗɗe aɗa yara aɗa moɗa aɗa waɗa opére aɗa pap sa jibini kadi cunoɗa goya ha juuɗe ma ɗe keewa hono watte ganden sukaɓe men ɓe ganden ɓesguji men ɗi ganden ɓesgu fo e welde ɓuuri welde ko jibinde ko nihi sa jibini ko heeƴi e jungo ma ko nihi tan a deƴat a weltoto a weytoto gurdam ma kala alata fitnaji e ɓerɗe tawno so tawi en duttima e qur'an Allah serani e haalande men ɓiɓɓe men ɓe ko fitinaji mawɗi wonande men en jii hande nan ɗo woni men woni hen jinnaɓe hande nana juuɗe laamu mi tuuma ko kañumen guitti pittali ɓiɓɓe mumen woni hen kadi nan ɗon ne tuuma ko kañumen kaali ha ɓen sukaɓe guitti pittali mumen woni joomum goo waɗi ko wela e gurdam mum waɗi ko wela e gurdam mum rutti kadi itti fittadu mum accidi kadi jinnaɓe mum caɗele e cimti bonde histoire uji musidɓe tedduɓe ko hunde musde hamnide hunde so ari ɗo il faut rendo ngo kala ummo alay sago rendo ngo kala ummo ƴeewa holno ñawdirta ɗeɗo henno caɗele an suka gorko jiɗaɗo tinno won e mbadi peewal tinno feew suka debbo mo ganduɗa duuɓi 15 16 17 ha 17 suwa rese taw a homti ɓernde mum an andi ko komtirɗa ɓernde mum naati e ma ha natti yiide yummum e bamum natti yiide miñum e mawnum yiyata tan ko an yiyata tan ko sms maɗa yiyata tan ko noddali maɗa yiyata tan ko ya are mum walla yo arema andu no jogoriɗa o ganda andi naɗa jogui miñirawo on miñiraɗo so wayi noon welatama ko ɗum woni ko welata o ga henna mawniraɗo laaɓe ga jinnaɓe onon ne jinnaɓe ɓiyon ko waɗata ko woni adda ɓi janana nanna e cuuɗi mon oɗon laara ko on jiiɗa ɓiyon nawe cuuɗi janani goɗɗi donc firti ko goto men kala yo hormo kala hen ko jiiɗa ko fewani noddu ɓiye waajo ɗum e dow mbaji peewal aɗa waajomo ɗo kadi ɓet ɓernde nde ƴeewa saaha nde o tikkantuma nde holko jeeyi sababu o tikkanma mbete ko mbiɗamo ko ɗum he ɓernde he hawnatti yiidema o tikkanma saabu kala ɓiɗɗo tikkanowo jinnaɗo mum ko bawɗo warde jinnaɗo walla ko bartotoɗo par ce que so ande hoore makko tan o wartoto walla o majje o yaha walla o wara jinnaɗo makko gandon hande ɓesguji men ɗi jettima ɗo ɓe jettima ɗo ɓe mbaɗi ɗo kaaf donc moƴƴinen éducation moƴƴinen needi ndi sukaɓe moƴƴinen needi mabɓe kala suka mo ganduɗa oɗo henna omo jogui ɓernde mawde guila cukaku ko tikkowo ko lobɗo teni kadi ko neɗɗo teni kadi so mawniri ni aɗa andi oɗo henna a wawa hejjudema koye galle nawmo o waɗoya armé so debbo so gorko nawmo o waɗoya armé so debbo so gorko nawmo o waɗoya armé law hen banggue ma fofto hen banggue ma o fofto hen banggue ma fofto hen banggue ma o fofto so suka mum debbo so suka mum gorko kala nde fuɗɗi mawnude jiiɗa negre makko jiiɗa ɓernde no wayni ganduɗa oɗo hay sa nanumdirtoɗo haalda e makko o futtinde guite teni kadi haaju makko ala e maɗa teni o tikkanma kadi o wahlota ko waɗoymo armé naw winditmo o waɗoya armé so wona ɗum ma woy ha heewa teni goyna wuro ngo pap o wayna wuro ngo pap saabu hande technologie garɗo eɗen jii sukaɓe hande ne paami ɗum no feewi nana mboma nana jeeya yimɓe jamma hande won gonɗo e suudu nana yeeya ha jari wonɗo cukalel tokosil woni dañani hay 16 ans moƴƴo ene sira ma kalis en pop ne ñaama kalis ma ngam jogade intime maɗa ngam jogade photoje ma walla vidéo ngana intime hande nanɗo ha wayno leyti nanɗo ha wayno leyti en mbasi dignité en mbasi needi en mbasi neɗɗako en mbasi pop
ɗum fof noon ko sababu nde guittuɗen guite men battuɗen e haalis kala garowo e galle ma ne rokkuma temeɗɗi temen nayyi ene daña cordugel ha nata e galle ma mawo reftuɗo no bonnanma galle ma o sumu ɗum ha bona en jippot neɗɗo yo jogo ndimago neɗɗo yo jogo ndimago manquede dépasse hoto jarani uddide palal galle ma ɗum rento ɗum manquede dépasse hoto jarani uddide palal galle ma ha ɓiye debbo ne addanma haalisaji ne ñamluma walla ne rokkuma walla ne soodama aɗa duwono ɗum tawa anda foɗo itti par ce que a baɗɗoma encouragé janggo so probléme ari a wawi tan sooɗo hen saabu a ñaami kalis makko a ñaami haalis makko a wawa soɗade probléme o ono fof koye modduɓe nder pop kon modduɓe nder donc surtout hande ko jinnaɓeɓe dokkata sukaɓeɓe force hande no ɓe mbayni so ɓooyi ha ɓooyi mbiyaɗa yalta hen a wawa yaltu hen par ce que on ndendi way kono neɗɗo gujjo sa fo ne adda ne ñamminma hen ne ñamminma ñande o nangga fa nangueta par ce que o cottuɗoma ko oɗon ndende laana goota ndekka teeri kala on molete donc firti ko hande oɗo gonɗen goto men kala yo yurnito ɗo heedi ɗo goto men kala yo yurnito no moƴƴi musidɓe teɗo kala mo aɗa yewtida soit ko almudo ma soit ko miñe soit ko mawne soit ko élève ma soit ko wawi wonde pop ko ɓiye ƴeew ɓernde ko wawi nawde ko mbaɗa hen sa waɗe ɓernde he ko ɓurti sa renaki joni joni o rokkuma probléme ɗum hande ganden ɗum hande saabu moni kala hande yiiɗi laamade hoore mum so en ɓenni ɗon seeɗa eɗen garta il faut gartan e niyede sukaɓeɓe saabu hande wonko jiiɗen gonɗen koye Sénégal en jooɗaki en yahoɓe saaha neɗɗo jooɗo e lahal ne ñaama omo jogui téléphone omo heeɗo audio walla omo winda walla omo heeɗo vidéo walla ɗo ñamarɗo omo photo waɗa selfie nene makko ne laara goggo makko ne laara mawni ko ne laara miñiraɓeɓe ne laara ngam wadde mo copie janggo jinnaɗo nan to ne laara haaju mum ala hen taw ganduɗa kala nde mbaɗɗen audio walla kala nde wiɗen Allah rokku amen ɗum Allah rokku amen komin ñaami ala komin jari so Allah rokki en ken ñaami ko jarɗen ko annabi sallallahu alih w sallam wino en so tawi eɗen ñaama yo en nehetto ko nangga to aɗa waɗa selfie aɗa heeɗo audio ji aɗa neldo audio ji aɗa jala gonɗum koye ñamde joƴƴin to téléphone o ñifama walla guittama connexion a gayna ñamde rokku haqqe o aɗa wonde e neɗɗo koolaɗo ma kellifaɗo ma gonɗo dowrowo maɗa soit ko mawne walla soit ko jangguinowoma walla soit ko jinnaɗo ma walla ko gorgolay maɗa jodde mabɓe oɗon jewta joƴƴin téléphone ma on jewte kono ala hanti a natti yidde yiideɓe a natti wadde ɓe ɓernde ma a natti faaladeɓe a natti faaledeɓe paaleɗa ko goɗɗuɗo o ne natti faalede jinnaɓe mum natti faalede ɓe joddi faala ko an ko onon paalodira hanti ko on jewtita ten ɓeɗo ko jewtata ko ɓuuri wadde important e nafoore kono a yiɗa teni so tawi yeehi to banggue woɗeɓe fewnuɓe téléphone ngaji wonani ɓe tafori wonani ɓe nehori wonani ɓe guurti ɓattiɗoma o hande a natti yiddemo jiɗɗa ko goɗɗuɗo o mi jooɗoɗo hen kaari argayi nam mboɗomi ara wawi an fadam kaari argayi mboɗomi ara fadam hami gayno ɗo téléphone ma sonɗa lulu tan doga beddoɗa pap fret mbaɗa décroché mbaɗɗa aɗa seli taw ko ɗum tan te min ko noddirmami ko haaju urgent ko baɗɗo important mi arata soit ka joom suudam walla komi joom galle ma walla ko wawi wonde pop kala walla ko ɓiyol kala hen ko wawi wonde hanti ɓattiɗo o en natti jogadema ko hurum ɓattiɗo hankkadi ni en natti jogade makko hurum joguiɗen hurum tan ko goɗɗuɗo kala ɓattiɗo hande en natti hormade ɗum aduna men ko ni wuurdi hande kala nde téléphone ma woni 1 mètre hakkude mum walla woni 2 mètre walla 3 walla nana nder suudu ma to min mboɗomi to jooɗi kaari arga e fadam hami gayno mbaɗanmi ko fadami gayno siwde baradam nde fadami gayno subde hagam go way fattanami gayno wadde audio amo fadami gayno ɗum so téléphone o sonira weddata ko joguiɗa fof doga
te pourtant ko haala ko bolle poyɗe ne wawi taw ko o haalanma ko hunde wande fayida il faut garten rendogo e meɗen hande o so tawi woni tubakoɓe jiiɗi hanɗinde en kangama gasi en natti wonde yimɓe en natti jogade fayida dingiral nder men fayida dingiral ko guila e galleji men ɗi en natti kala gottiɗo gayni natti suudi mum téléphone mum kirtiɗo gayni ko téléphone mum télé mum téléphone mum ɓe gondira e galle hanti hay goto a andana hay goto andanama hay goto ala haaju hay goto ala e ma haaju goto fof jogui haaju koye goɗɗo sehilima ko téléphone goɗɗuɗo kono ɓattiɗo pap natti wonde an joni noon enen sens mo joguiɗen hande o eɗen jodde rewɓe men en kaldata mabɓe kalten koye téléphone aji eɗen jodde jinnaɓe men en kaldata kalten koye téléphone aji eɗen jodde sehilaɓe eɗen jodde galleji men deke ɓiɓɓe men ɓe so gari janggo no wayata miijo ɗon hande aduna men ɗo yarata hande ɗiɗo téléphone aji no mbaɗen ni hande guilay ñamde aɗa jogui téléphone guilay yarde guilay jangde guilay foof joni noon ƴeewa tan ɗo e sukaɓe men aroɓe ɓen hoɗoɓe jogori waade miijoɗen no moƴƴi miijoɗen firti ko bonat firti ko nefnot firti ko mettat firti ko yooɗani hay seeɗa eɗen guddira buuɗal yurmeende mbatten haqqillaji men no feewi mboɗi artude seeɗa tan e caɗele hakkude Palestine e Israël ayi ko adi pap ko neeti kala ko jiiɗa éducation ko très important éducation ko hunde wande fayida ko kalami ɗo ko noon mboɗi ɗi gandone fo ganden ɗum kadi jaɓen haalde ɗum tawno yo Allah dandam e haalde komi humpitaki needi ko hunde moƴƴude kono hande sukaɓe julɓe ko ceerno Mahamoudou Dia welede Allah e mum wiyanno ko ɓiɓɓe julɓe jastuɓe heferde jikkuji hande ko enen ɓiɓɓe julɓe hande kamen ɓuuri hay bonde hande heferɓe jikkuji deke ɓen so tawi en kodde heferɓe janggo jaam kareli mbaɗi ko enen tooñi par ce que so en duttima e ko annabi sallllahu alayhi wa sallam jangguini en e sunnaji mum en duttima ko Allah subhanahu wa taala jangguini en e julɓe ne poti waade so en mbayani noon en jiiɓe mbiɗen ɓe gona julɓe ne mbayi noon ko enen gone tor ko enen gone fenade ƴeewon e nder leydi Sénégal koddigal hakkude julɓe eɓe gona julɓe hol hen loroɓe hol hen torloɓe hol hen ɓurɓe mankude jogade jaɓɓal pewgal to banggue bestidi daron sukaɓe julɓe daron sukaɓe Isa iyankoɓe ndaare ma on ceerndu ndaranma on ndaara an sa arte galle mon ko galle julɓe jamma ñalawma an gonɗo Afrique central o ƴeewa cukalel jooɗingel demal bitig ma ngel walla cukalel garowel e ma ngel hono ngel wiyanma tonto walla ngel haalda e ma angel andi needi nde ngel ardata e maɗa kono ga henne miño wo ala e ma andi needi wo ala e ma on respect par ce que o jangguinaka ɗum o anda ɗum noon mawnirten ha mbasen needi mbasen respect wonta koddigal bongal komi koddiɗoma mi wullinayma musique ha noppi maɗi kaaɗa mi suusa haalde komi koddiɗoma mi haɓɓa ɗo micro ji jamma mi wiya mboɗo inna Allah walla mboɗo anda inde Allah walla goɗɗum mboɗo stafo hen e ndin mbaɗi mi wullina leegal ngal taw mi waynakiɓe mi haɗaɓe ɗanade ten taw ganduɗa wona hunde farilla wonani sunna kadi ɗi wiide aɗa wurtina jamma saɗa wurtina jamma wala janggude qur'ana e ɓernde ma fa ladde ya ladde to ɓuuro micro e kaɓɓa kono ala ko eɗen jogui sifa yidde wurde eɗen pawoye dow diine eɗen takka diine taw ko lorlude yimɓeɓe sa ƴeewi ngal ɗon koddigal ngal koddeten e yimɓe ngal sa ƴeewi no jiɗɗen wurdude ni ma en taw diine o no yiiri en woto en lor hay goto ko en loroɓe jamma ñalaw so tawi en peltilade hakkude Palestine e Israël hol leptoɓe heddiɓe ay neɗɗo haade mum haalde hunde yo yaha faw hen koyngal mum walla kalda e fawɓe hen koyɗe mumen sa ari hakkude Palestine e Israël sa yi Israël naɓe a yi Palestine naɓe ƴewnoɓe guurdi ƴeewe mabɓe ɓurɓe jogade needi ƴeewe mabɓe ɓurɓe jogade jaɓɓal diine ƴeewe mabɓe ɓurɓe tafade e juɓɓudi enen julɓe ngalan juɓɓudi men en ɗacci guila e qur'ana e saria keddoɗen koye ɗemɗe kono comportement o natti wonde comportement juɓɓudi en ngala juɓɓudi diine
gandirta en ngala juɓɓudi joni hay so tawi en gari juma eɗen juula ha hannde sa yemi fewnu sappol ma an addata yeesa mettinat almami tikka naib tikka ratib tikka noddinowo tikka duwotoɗo tikka ɓe kaldata juɓɓudi ala piito becce konguni fayi dow Allah yiiɗa ɗum donc firti ko alay sago so en jii ko en jiyatano wonko jeeyi on sababu sen jii hannde ko wayno Europe e hoori walla Amérique jehen juuloyde juma walla jama jalten enen pondarɗen koye sara demude eɗen daro e beddaji eɗen jewta heddiɓe a yiyatani mbaɗa ɗum tubak nama ko salle de thé walla nokku ɗo yarte kafe jaron jewten mais enen ko eɗen daro e beddaji tan eɗen darna tan mbaɗɗeno ceelle alhamdulillah assalamu aleykum salam alhamdulillah yahata fo so en gaare leyɗele maɓɓe he ƴeewen juɓɓudi ɓurdi yawde jamanu taw en lorata taw kadi en loretake ɗum woni hakkude Palestine e Israël musidɓe tedduɓe saabu so tawi woni wonko jiyata il faut ganda kadi wonko nawrani men enen kay guurɗen koye toñangue e fiyede hande so tawi Mauritanie kala yalti seppi mbete yejjitama ɓeɗo henna waranaɓe jinnaɓe mumen waranaɓe worɓe mumen kala hitande nanɗo henna mbata enen jiiɗi tan yo ñawore waɗen donka so mbaɗi seppo nangue piye ha ƴiƴam rufa seppo fon goni waɗe gam wiyede ƴiƴam rufi to jomumen ɗacce ceppa jaltina haalisaji ñaama fenade to woni julɗo yaɓɓi juɓɓudi diina uwankoro temedde tato ko fayi neɗɗo wara ɗon e nder fiyande wotere jamma goto seppaka meeɗaka seppede lamɓe meeɗa haalde sernaɓe mawɓe meeɗa haalde windere meeɗa haalde gartiren koye men calɗen wonde hypocrite calɗen wonde nafigueji diine nguuren gonga enen to guurɗen gañande kala bomboje nen ga petta en kaalata en darata ko en gullata hen en kaɓata hen en loskata hen en mbatta hen haydara yo Allah won ballo musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe rimɓe raneɓe so buuɗal yurmeende feri feeñi fen jeey ɓataake musidɗo mon guiɗe mon sehil mon yontere fande so jomiraɗo hoddiri en garata e buuɗal yurmeende kono ko faati e banggue actualité ji weltare ɓiɓɓe fulɓe ma on jokku heɗade ɗum guila e coccorgal musidɗo men Amadou Gatamare Ba ha fayenma buuɗal yurmeende musidɗo men Ghali Abouba ɗo e nden yo jaam jogomi jogon assalamu aleykum wa rahmatullah ya fo ale be ahmada mi dulare nyoni e fere goma boloti ene nyemba ya duma ya rabbi am yurma ahmada ya fo ale be ahmada